Yeah. Chef in the building. Lam the hip hop, my nigga. Ala chede. Lam the sorapino one day jack. Fuck you. Who's be a rapper, you know, atinda. Lamdo. Tajata meka nyum support. We be ala chede. Ala chede. Lam the sorapino one day jack. Fuck you, as they on the pan, you know, one Tinder. Lamdo, hip hop tajata me support. Okay. Sigmo yantin dangaman, Michael Jutal dealer for Glochimon, Kadi Madi Hanaton, Sanati me hoine the fuck. Yes, I am going hip hop. Sanani Gola me hip hop. Who did the pit ma Canada, a rap player yesterday. Hannah one boy, man, every quoi. Boy Manganda, Konanda, boy Manganda, anda. E passepartout gilay Fouta gilay Gure fof o ari ɗon konkuɗo iba men o taƴi fof o heeli ɗum o yeehi mais ainsi tolni noon o takato final haɗo arno ɗo koye rappelade fayi e Dj Assamba e gorko mo ayem goli o wiya Boyka mi simila e rappelade fayi yo assalamu aleykum mi salminima kadi mi salmini bandiraɓe yewɓeɓe fof min Boyka fierté Kobbillo e Dabia hande kadi woni am weltare no fewi quoi yo mi salminima no fewi mi salmini bandiraɓe ok an mbiɗa hoto jeeɗa Kobile quoi mais an Boyka presque guila hol ana nadda e rap ye min mi naade e rap guila 2017 ans eyyi ko kuro min gonno nak min mbiye Rento Kissa 4 personnes min gonno minen fof après mais kamɓe gadi kam e rappe mais ne yaaha mato ko min ɓuuri yidde en fait yaaha 3 personnes o fof oppi heddi min goto quoi mais guila nden ha joni meeɗi yaltinde album walla meeɗi yaltinde messieurs walla meeɗi yaltinde projet ñimma kadi kalano moƴƴi daara camara o basa hulde quoi bima ragal du jeggiray quoi fami non mi meeɗa wadde projet en fait mi meeɗa wadde projet ko single aji rek gonmi e dow mum quoi mais inchallah 2026 e min hen par ce que mine on e Afrique par ce que maɓe jii vidéo ji foof e mine liggeye kadi no hanniri ni quoi kala ko jiiɗa ko ses rek ha keɓaro jiɗɗa hebde ɗo min keñaki jam ha joni inchallah après ok mais guilen den ha joni an presque ko rabo totuma bien sûr mbiɗa wawi wiide rap yoɓanimi no fewi hokkanimi ko jimmi ko mais rap hokki kam yimɓe en fait rokkima connaissance e damal eyyi hokki kam yimɓe machallah hande kala ko mbammi koste mbiɗi jogui wonɓe caggalam kala ko mbawmi nanude en fait mbiɗi e partagé mbiɗi e foof kadi mbiɗa nana courage en fait minen hooram sa wona mantouri hoore mbiɗa andi mbi talent o nanayam en fait mais heddoro ko yontani quoi kadi mi wona porso hunde non yonti mais hoto hul rap il faut mbaɗa represent il faut mbaɗa appliqué yontani woto ko ɗum en cas boy jeune rap il faut tout le temps aɗa wona hen jamma e ñalawma guilay koto sowdi guilay koto e kilibaɗi passe partout jamma e ñal il faut aɗa wona hen wona ko sa o yontande rap sa woppide woppuma sa wona hen a wonta hen non c'est à dire sa nani yontani hande mbo yiɗi wonde artiste mo gandanɗa hoorema partout to jaaɗa fof mbo yiɗi nane toon en fait c'est à dire mi heɓani ɗum taw mais ko ponmi wadde ko min devoir am mbuɗom hen par ce que mbuɗom liggo sound uji mbuɗom liggo voix o chaque jour somi haalnima heure mo ɗanotomi sa jabata mboɗo jooɗo ha 4 heures mate taw mbuɗomi répétition en fait te somi fini ko 7 heures ndawmi mi jippo 16 heures ɗiɗo heure ko isdio heewi tawde mbiɗo jooɗi toon min e dijamo corka hol label gonɗa min mbuɗomi label mas manam corka dijamo mbuɗomi salminam no fewi en fait mais pour ni mi wona ciññino toon quoi mais mi yoɓat mais ko sehilam en fait aɗa andi neɗɗo hen saaji oɗon jokkodira yiiɗa walludema wona e afruji ma nagganma hen junggo no fewi quoi te alors que mi yii ɗum kono mi salminamo no fewi kangon mi ala jubdemo ko en fait mais affaire o namdi ko liggey ko mbiyami ɓoyidi ko alvage jeeya ɗum basibi jeeya ɗum safara jeeya ɗum ko liggey namdi comme neɗɗo mo ganduɗa liggeyaki foof rabo yoɓtama non ɗum ko passe partout wona e rappe rek liggey moom koɓe mbima ko rek liggey yoɓata en fait par ce que a wawa yidde ko weeɓi sa yiiɗi ko weeɓi ko keɓata sa yiiɗi ko muusi ko keɓata en fait te mbuɗo men ha joni kadi liggey o no ɓeydo muusi fof mbiɗa gomino par ce que mi gorko après min mi yiiɗa ko weeɓi à chaque fois ko ɗum mbiyami mi yiiɗa min komi méritani mi yiiɗa hokkede ɗum liggeyam yo tottam après ko mérite mi ko mi heɓa ɗum en fait mais yallah baxna mbaɗatnatma goto concours iɓa men quoi mais en presque to tolluɗa hen concours o mbuɗomi demi final mi yeehi toon première fois kadi ko weltare par ce que première fois addede oɗo compétition par ce que soit compétition moom ko gueɗe ɗiɗi ha e tati soit ma ar gandal ngal gadduɗa e gandal ngal ɓeyditoɗa pour andude quoi par ce que machallah mi tawi ɗo artiste aji momi anda
kono jour on min jokkodiri hen min baddi hen fof ari a tawi ɗo DJ Assane eyo an aussi ko ɗo gandumami eyo kono aɗa andi ɗum kadi ko weltare hayso mi ƴettani trophée o min weeli kam quoi eyyi mi dañi ɗo ko olof ko halpulaar ɓe mbi connaissance ko lekki dañal artiste sa woni hen il faut coɓa il faut cuusa il faut jalta hunde fof maayi hunde fof manan mais onon toon wuuro mon est ce que rabo no wuuri toon sa wi lamɗo pramoma wiyata goɗɗo sa wi boyka wiyata goɗɗo par ce que mbiɗa wiide koɓɓile daabi à part min goto mi yiyani toon goɗɗo ko kalta ko ɓe kulat émission yelta par ce que min won yimɓe keeɓi daari affiche ma ka ɓe mbi an aɗa heewi titere an aɗa heewi bone quoi te ɓe mbi an a wona hay hunde e wuuro he non min ɗum hay goto wiyata noon quoi par ce que ko commentaire ude kaale wuuro mon hoto toñam de ko wa wuuro mon kaale wona pour min de jimi ko reppude wonɓe toon ɓe ɓe mbi aɗa heewi titere aɗa heewi ko mbatta appliqué ta an rab wuuro mon a jaggan ɗum ɗum moom hay goto wiyatama noon en fait premier chose o ko min waɗata concert heewo yimɓe deuxiémement o artiste aji yi koye mom mbaddanɓe ɓe ko min ɓe gandanɗa hoore min woni référencé mabɓe quoi par ce que kala artiste wuuro he walla guuro goɗɗo mi jogui konta somi nani meɗa an wuuro mon ko an won toon advice tohoso quoi lamɗo pra mi ɓuuri advice sa wiyam ay onon il faut advice waɗon classe quoi onon advice aɗa woni monument rab pular liggo ha ligguito kono boy ummide foof yiɗo waɗa classe advice ko woni onon ko advice woni on aɗa mbima wurde wurano hoorum ne weeɓi quoi ɓuuri tidde wurde wurano bandumen c'est à dire gurdam gergal ne weeɓi par ce que gergal ko hocci fof koye reedi mum fani en fait bien sûr advice ko référence ɗum kala mo haalani ɗum haalani ko woodi en fait mais pour l' instant min ko jimi ko hoore carriére hoore makko waɗi an c' est à dire ko woni wonande ɗo yimɓe c' est à dire somi ƴetti exemple ben ngaka blende hande o fooɗat boy gandanɗa hoorema oɗo o mande ne jogui talent o nawa ɗum to label makko to o wadde makko featuring c' est à dire hande ngaka hande hay goto wattama présenté game o par ce que yimɓe gandi o heeɓi ko foti heɓde ko c' est à dire sa daari ganda o ko ngaka blende boy mo waddoro ne jogui talent ko ɗum woni nak woni référence gandanɗa hoorema sa yiya heeɓi ɗum a fooɗat wonɓe caggal maɓe talent o nan fuura ha heewi machallah mais ko walloɓe nonka après nak mais min mbiɗa goomi affaire goto quoi c' est à dire neɗɗo sa yiiɗi hunde ya ha gasa mbasa harde hay goto par ce que ɗo Allah rega woni ɗo quoi ay min ko gañmi quoi aɗa andi alvage koko ligui ha ligguide heeɓi ɗo basibi ko ligui ha ligguide heewi ɗo safara ko ligui ha ligui ay rab namdi ko golle ay min ko mbaɗanmi conseil onon boye Fouta ɗi il faut tinoɗon rab taade wuuro mon ko carte quoi chaque instant oɗon mbaɗe sayfa guilay kilibaɗe guilay passe partout quoi par ce que rab ko mbabat mais wona neɗɗo fof heɓoto suudu mum wiye komi rappeur walla neɗɗo fof heɓoto damaguel wi komi rappeur rab namdi ko mission quoi kono gariɗa Dakar ni mbaɗon tarbi affaire o Fouta affaire o no foti yajde est ce que a faami par ce que Fouta hay sowona ɗum ɗon Fouta boyi ligganade hoore mum wona hande quoi par ce que Fouta guila iniguireɗe wonɓe toon mbi ɓe ɓooyi wolde koye ɓe meeɗa fodde état ɓe meeɗa fodde hay goto comme mbi Fouta comme ça dernier hunde ne foti jande berde no liggoyade ha yaha lawol mum non ɗum ne woodi bien sûr mais min wuura men mi ala artiste mo gandanɗa hoorema c' est à dire min somi woni 50 mais ala artiste bawannodema ha 60 c' est à dire foof commune a faami wadde mi ala concurrence toon mais min ɓuuram ɗo arde mi itti laamu guila Fouta pour addu ɗum Dakar hollirɗo talent o en fait parce que no jettimi premier jour am mi yi weeɓani aɗa ni gara e hunde a anda hay goto mbaɗa imposé ko poɗɗa wadde ko weeɓani par ce que c' est à dire ma yi mo jikkoji mon jiiɗa ma yi ma anda te guil garɗo mi ala mo gandumi ɗo mais c' est à dire mi waɗi fierté e hooram quoi ko kollami yimɓe nan toon ko nani ga te machallah ne waɗi talent ña mais min gandum ko hoorama ko mbawmi ko min mi yi hoorame rab quoi hayso addananimi ko jimmi ko c' est à dire mbuɗo ayi ko mbaɗanmi ko mbuɗo ayi o ɗum sa kala ko mbaɗa tegande mbudi hooram somi fawi andata oɗo ko vraiment talent o nane makko par ce que aɗa andi Fouta ko wayni ko centre dibab ko welni kon salle de affaire ɗi kono boyde jankite no windire no mbaɗirtede rab no mbaɗirte passe partout foof no foti wonde quoi mais tabi il est temps quoi onon kadi autorité wonɓe Fouta ɓe quoi guilay politicien ɗi guilay iniguireɗe ɗi aɗa andi Fouta sa daari ne heewi calede quoi mais onon sa daari boy wonde Fouta ɓe boy république Fouta ɗi hande sa daari authentique en wonɓe Mauritanie ɓe mbaɗat appliqué caɗele gonɗe Mauritanie passe partout par ce que rab ko représente quoi mais sa daari boy Foutankeɓe hoy onda affaire saɓa kalta sa daari ɗon no wuuro ngo yaari no Fouta yaari to Fouta ne heewi caɗele mais onon reproduit mi meeɗa hay concours eɓa min o mi meeɗa yiide boya mo ganduɗa waɗi hen pele walla goɗɗum e goɗɗum guilay sonde guilay kilibade mais il faut kadi goɗɗon neɗɗo mo ganduɗa o mbaɗa représente wuuro oɗo mbaɗa kadi représente Fouta sa mbaɗi Fouta capital Pulaar Fouta foti wadde ɗon dépassé par ce que Fouta no mawni quoi to Pulaar no yaaji non ɗum ko gonga mais kadi goppen wadde comparé
Mauritanie Sénégal wona gotum en fait parce que c'est à dire ko woni Mauritanie ko toon woni ko woni Sénégal ko Sénégal woni en fait parce que jiida quoi to eden gandi to affaire on way hesome haalade be jaafo e haale quoi c'est à dire do e min kala meruji yo ballu sukabe gofo ligo quoi min kala kadi emin hen chaque jour ko hen min goni kadi anta kadi neddo sa yidi wonde référence a hollat image moji en fait soit be jaatabe dokkabe conseil aji moji minen ko dum parce que komi référence hande kalko min badi yimbe en jeewe hen enen jiya hen koye mumen c'est à dire minen gatto few taw te ko hen min goni en fait min jiiɗa yimɓe nana min wone afruji parce que emine jooɓe min liggo min mbaɗa foof après somin jeehi toon komin poti haalde ko min kaala dental kadi ko dental woni doole enen foof neɗɗo goto wayade goto a wayade ɓe mbima ko kala cuusɗo ko ɗofta quoi eyyi c'est à dire sen goni sen dendi rek kala ko jiɗɗen hebde ko en keɓat ɗum quoi mais enen ɓe jaafo e haale enen haal probléme ɗum woni probléme en quoi en dendani kadi ardiɓe fotɓe wallude ɓe ballani en fait par ce que aɗani joni sa daari ay deux to balɗe el prési waɗi ɗo goto conseil success el prési quoi boye joguide talent boye mo ganduɗa vraiment mi baddin ɗo émission o liggima e kude pulago he ko heewi mais hande onon boyidi foof onon ponno adde conseil e darodon hen mo ganda oɗo ko onon liggi ɗum on balli ɗum mais onon ko bonni on onon reproduire fuuɗo ɗi on ballita koye mon gule kote concert gule kote afrude kewɗi moni fof hay newdo hewɗi sa atta taƴi ticket pour jagga hay sa dar affaire iba men o min gonno ɗo mais anda boy reproduire kewɗi garat sa mbima mi ala ko 500 ko toɓi ticket hande so cooɗi iba wonana ñama kalis o wona goɗɗo ñama kalis o ha joni ko pulago ñamata kalis ngu il faut kadi onon bagga kadi dardo ɗon toon après ballodiron so bandira affaire o yaara ha yesso ɗon kadi ko gonga en fait mais hono ko mbatton ko an e ibamel weɓana invité neɗɗo porfiɗara par ce que min hande première fois hebde ɗum ɗo nden saha a rewata dj ha tampa pour yo walle pour keɓaɗo aɗa wawi ƴettude sawluji ma nelda sa son kalde ɓurta 2 jours te aɗani kadi ɗum welani quoi chaque jour rek ñagade balle kam ɗum ɗo foti heɓɗo walla heɓɗo partagé ça guila e artiste aji ɗi guila e artiste aji mawɗi mbiyan mama kala mo jiiɗa message mum are téléphone ma taw ko jeeyi liye mum ne yiiɗi neldude c'est à dire sar famuji mi wiidama ko aya hande minen kamɓe e mabɓe ponno jogdade amen connaissance on sait jamais minen hande Allah ne wawi waɗɗum Allah wawi ko ɓuri ɗum kadi emin mbaɗi ɗum yene ko emin mbaɗi ɗum goma emin mbawi hebde emin mbawi wadde koɓe mbaɗani en fait c'est à dire ko mbiyatmami ko yontani min keppani lawol jaam woɗɗata eyyi keppe noon par ce que aɗa andi rap duuɓiɗi nana ya ano nana ya affaire o ko golle namdi min de diji asamba moom mbaɗemi min moom kala rapport noddude kam kala rapport mbaɗe kam si min mi jetta min ala on rapport par ce que min mbimi ko rap pulaar ko yeeso fayi min kala ko umminde pulaagu kala ko noko pulaagu min ko ɗum waɗi kam intéressé o est ce que a faami min mi ala on rapport par ce que mi hay san yeeɓi émission om a naati site mbaɗanmi o kode keeri ko boyi underground ɗi mballami min mi falake grand ɗi walla barsibi walla alvas min nouvelle génération bi par ce que hannde onon somi neldima lion anta mbaɗanno ɗum alvas wannoɓe goɗe wanno ɗum par ce que onon on tinno hen daroɗon hen kono amnateur mbaɗanmi conseil ɗi il faut kadi aɓa mballa oɗo télé no mi jiiɗo il faut mbaɗa hen appuyé mbaɗa hen abonné inchallah so mbaɗa hen abonné rek ma rabo yaaro yesso non ko ɗum inchallah kadi min hen minen moom kala liyamamo neldama mi ɗum partagé no hanirni par ce que en fait emin gandi aɗan ɗo pour minen an e ibamel e goɗɗo en fait par ce que ɓe ganduma ko ɓe jiimi kadi hande ko ɓen dokki kam damal gandanɗa ngal mbawmi rewde mi heeɓa ko kemmiɗo hande ko première fois arde compétition mi yeehi machallah mbuɗiɗi hay somi addani coupe o min weeli kam quoi comme genre no wi ñenen ni min gari ɗo min keeɓi connaissance mi andimi hen hande a wawi invité am ɗum ɗo rek ko fierté en fait par ce que somi arano mi heɓata ɗum ɗo foof eyo c'est à dire ko ɗum holɗum woni dernièrement mo ɓe oɗon toon côté wuuro moon kadi côté xewani côté téléɗi en guilé côté forage en guilé école aɗi en kon foof quoi par ce que min moom ko ɗo ɓuuro quoi par ce que sa haali buye garaf ma il faut kadi kala kadi seeɗa par ce que min ko Fouta waɗi komi ñoro Fouta yaara yesso wayde kon Dakar eyo non ɗum ene woodi en fait mais min avant ma haalde il faut mi andino ɗo boyji rappuji go fof place mum en fait parce que ngar mi yimana te min somi yimani fois o mayat mi wima yo ko xamul rap musul cons moñi takkale li ngeen di rappe mo firar gilay tan xale rapta fu ko min oto mbadde kame ɓoccooɗe ɗe ustani pan komin mbaɗi ko histoire mo taknoma ɗannade 2017 soɓe ciftori ngulamu wona hande tanum julay binta hammadiya heppunaɗɗa e min ganda waynaki rap nenamdi joɗade ban kono gandal ardaki talent ko école arab mi ɓoynande ousas kami ardinama école arabe feko fek tan e min gannon ngala talent leri naña jesse mabɓe woni star no baba kala ndar jiɗɗo yo naw mi fondiraka wonde e king way différence o mine mabɓe no yise sin way rappa ha leer te génération ma fin way fek mi salmini min mbima tana la toon à part boyka e big tafu
tala ala ɗo. Ok joni haalama yoori feewi mais ko mbimami ko koto wuuro mon koto heewani affaire céréale en quoi. Non minen moom pour dire vrai min ganda lawma te somin gandi ɗum ɓoya no feewi par ce que ɗannyankoɓe amen ɓe machallah eɓe nangi eɓe mbaɗa foof ñenen tan wuuro amen fawama e télé mbuɗo jooɗi mbuɗo yiya ɓe mbaɗi toon gueɗe jumaji ɗi ha e cimitiére o guenale c'est à dire mbaɗi toon ko afruji baɗɗi fayida en fait go fof jaran ɗumen ittude kalisaji mumen e ɓen hen mais laamu guila dari toon mi yiyani koɓe mbaɗi en fait emin jogui no politicien ji mawɗi mais mi yiyani en fait par ce que sa ƴeewi koɓɓil hande foti ɓurde ɗon koɓɓil sidi koɓɓile daabi kam sukaɓe hande fof ne poti liggade par ce que min toon gonmi toon gonami e genre événement ji après mi arta ga par ce que mi liggeyam ko ga woni en fait. oɗon toon mairie o no wiyete wonno toon ɗum ɗo ko oɗo Ama Yerba kanko arti mairie o est ce que golle makko no joué wuuro he carrément quoi. non mo liggo par ce que ponnoɗo wadde woni mo waɗani manam ya sambaɗa on woni on wonno DG makko. ñimi ko mairie o ñimi ko kaala quoi mairie gonde e wuuro o laamiɗo wuuro o joguiɗo wuuro o on ñimmi kaala quoi walla ka kulɗo. c'est à dire wona question hulde en fait ko mbimami ko rek ponnoɗo wadde woni mo waɗani c'est à dire hande ko yaya wonnono darogal koɓɓile e daabi o foof mais guila laami min jiyani haddade hande est ce que ɓuurani 12 ans guila makki laamino guila 2012 ha joni après hande ne waɗi jeune ji mbaɗano traine nan toon ha joni ngala liggeyaji te kay makko jaɗanno chaque jour après hande ɓen fof oppi ɗum quoi ɗum tagui politicien jarani rewde politicien bawɗo wonde foof intérêt personnel yiɗi ko poste mum tan anda goɗɗum en fait. sabu heɗimami dal Fouta heddino ɗo quoi tawde Fouta mum boyi iniguere boyi fewni ɗum wona hande quoi ɗum ko guilay duuɓi en quoi guilay école aji guilay force ude guilay passe partout iniguere boyi mahde ɗum kono dal sabu heɗimami dal yo iniguere ndi dal keddino ɗum wasa falade gouvernement quoi dal c'est à dire ɓe mbaɗani ko mbimami ko rek alhamdulillah min jetta ɗanyankoɓe quoi kamɓe mbaɗi toon ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa ha hoore ma ha ɗo min sum joni mboɗo waɗe mabɓe fierté ɓe mbawno wiide ɗum wona haaju mabɓe ko laamu ngu foti wadde mais ɓe kolli ko ɓiɓɓe wuuro quoi en fait kadi minen komin porteur de voix ji ko ɗiɗo afruji min jogui komin ji min daro min kaala emin kaasa emin kaala foof ɗum e pour dow village o fof wona jaam koɓɓile daabi hande min ko toon jibinaɓe mais gurɗe mi wawa sernu ɗum c'est à dire commune gotuma eyo ko ɗum rek joguinomi ko kalam hen. ok joni haalama yooɗi feewi joni holimo nen dernièrement mo quoi ko mbatta remercie bandiraɓe ma guilay wuuro ma e jagguɗo ma espace ma e ménageur ma quoi ko mbattaɓe remercie koye dernier mot gonda ni quoi. non dernier mot mon ko ménagére mo mbaɗami remercier Big Moussa yamo big respect kadi mi yi golle makko en fait ɗum ɗo foof so ari ɗo hande ko à cause de kanko kadi mi salmina wa RK foof comme guila suko hen ha mawɗo somi limti rek mi juumat quoi big respect DMD Aliou Ba MC Baba Blay après guiƴam quoi mi joyi kadi waji ponmi halde baɗam Harouna Oumar Ba somi limi mi juumat quoi en fait jiɗɗa siɗo nice ok Pular nice inchallah te emin hen eyyi fista comme holon Pular yo yaaru yeeso rek Pular yo yaaru yeeso Pular yo yaaru yeeso min ko hoto wone kom goto fisa eyyi addu ala probléme yo dar min pinat min joboya min goppumaɗa ɗani hatta kam wonde lamɗo hayso jangde nde woɗɗani mi wemnantaɓe hay sinno gonmi koye promo wo prop wona koma addantama e coggu primo sa yiiɗa gonga mayata koye cœur brisé fima fine mbiye kam prési woto kerse Fouta rap zen jaajëf ko Didi Assane Mbaye gorko mo Agnam Goli sama gaay ha goddo numéro rap Pular ko yeeso fayi rap Pular ko yeeso fayi sanati yemi hoynede fof yumi woynede sen certi ay rappo gueddede yesso lamɗo niga ha ɓete a natida yaltatano jungo balla gembo modulo nomi yawi bindima addu fo e istilo gak esprit gueto ara heɗora filo mi semi rapi a rappata espèce dijo hippo wonte yam ko don salcon elle e ma as moɗo sonde follow kane mais à l'air yonani mi ker fiyede mi hokkuma der simmo kane jara pierre yesso commando ko à terre aɗa wawi hikkalere ustu dille joguiɗa ko flow mbewo mimi soppal mi ƴeela ñaadina sammere feela rappo woto kan na lek say fan lamɗo ɓuftota ko lammi tot nam ɗum mero bicis ala ceede lamɗo so rappino on ndejat fuck you usbiya rappanino a tindat lamɗo taƴata me kañum soppat wiɓe ala ceede lamɗo so rappino on ndejat fuck you e se on dappanino on tindat lamɗo hip hop taƴata me soppat ok nomi yali ɗo kat
xamoo leen gat troisième baaraam rokk fu gën a xaat da ngeen ni man di ma def tat gën leen pare dàkk leen rap sukki leen tëj leen ci kaaf topp seen fan king bu mere di dëgg jat lamdu mooy rap te mooy seen jàpp naa tëj seen gat noo mi fijaani jam mi soxlaani konki mi talaani kambe ɓe ndapaani talama ɓe yoɓaani libo mi yiyani textuji ndegaki jeng mon wulaani jiɗi reftade meɓe ɗi guina couple ɓe tumani guero gasani ko ngadi kono yonani mo naate yam yaltata sofani pons appe ponta jomum huwani lamɗo laami teɓe majjani niveau o fotani wolde mi dogani huɓa wuro ngo taw jeygue huɓani ñifo men mabɓe no mi yiyani Mansour Seck yono almami mi régle game ono salla ngaari Mansour Seck yimanam almami mi régle game ono salla ngaari usko juste widema mboɗo wi fatma so bourse ma gasani lamɗo wawi karaba te toujours kañum laamoto Allah ba ɓurinimi ménagére ma mo bilianten susɓe saliɓe ɓurinimi gangma bitches lamɗo hip hop tajatami e sappat